Usman. Andi babi no mai mon. Ifani ni baby na wele. Ko to mata be halan ni dundi. Awata be halan ni dum. Mata be halan. Kasi joni mai sai min halna. Khana ya halan. Nam halan. Ni halan ya halan ni. Ko yes. Ko yes. Oh, ouais. Usman on fala on halam digo Koto mi hali dum hakun mala yedda joni kay wonde kaduma do inda yengar halni modi ko halantabe babe mi halal mo na immi sim fali ma joni bando ko ito na waye ayedda mi halal mo dum di way hakkunde ngalla babe kan koy ni wo me ngar mo fala o halam digo hakkunde ngalla ino modo Usman kireni mi andi on anda ko fala donc pipitine kayas babe kan koy ni wo mo fala na bu melele po babe ko kan ko halu nan kan ni hali dum billahi kan ko halu billahi ka babe akeni do weliri wundu ko walan kan torakal do weliri wundu ko walan kan torakal mi do wawla mi kondo mi halani yo mi prometali yo min so wadi on jangi mo yamina bayo leyde porto nego gena tawngo dandi on feppata kande suudu ko non dudo mi mari do goddum ko mi ronkata wadande babe kan koy ni mo fala en no jebo no fedjon kale kol fedjego kale kol mor idom Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe jar. Ya, masih. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Mafalma yantu do ko ma yadu sinema mena. Okay, awara ne ko yalto nani. Aw. dari dira ya nonto Ko to accitan fi Allah. ni liga taw Na yalta woni. asike manda ko jokkuda ko den da ya de sinima Onu mi jokki. mburi mabbe di wutturade den na wonde ma da ya de sinima Astagfirullah la hakkunde mala ko to mi detti do hakkunde ngalla wujjiyo mbudi mba billahi me ma lo mbudi hakkunde sa mala woni bantu to mago abu gal mbudi joni be verify sa ko Kireni. billahi balu kan ko wujji mbudi hakkunde mala ko to mi detti do mbudi. Kireni. Adi satma. Budi alaga. Babe ndare ko saako mako samo da sakam ko detti di mbudi mo nanga halgo lo en ko min detti. Onno. Ndare ko saako mako. on bo jetti mbudi min Jon be saako be verify be ndare. in ndare